yamde jeeɗiɗi silmaji capan tati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu yoni to Mamou leydi Guinée. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamalla wale mon bismilla mon eli kabaruji ɗi hande ko talata go'o lewru jeeɗiɗi ɓuuri hitande ujunnaji ɗe nogas e joyyi yallah hokken ñallude dow jaam ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hande oɗo subaka to leydi Guinée toɓɓe tawaɗe e ley nde eɓɓore hesere dosgal laamu ngu no addi luural e jeddi immade mandat o duuɓi joyyi yaade duuɓi jeeɗiɗi darnude suudu sénat candidat indépendant en kañum e wonugol candidat Mamadou Doumbouya horejo laamu fadde ngu no addi jiiɓuro e nder leydi ndi horeɓe politique fottana e nde toɓɓe may gartu hen to leydi biyeteɗi Côte d'Ivoire lebbi 17 ɗum woni ko fawa e dow hoƴƴudu ngal kale bi kono no wiyete o du ko sociologue jo ɓattiɗo Laurent Gbagbo horejo kiɗo leydi ndi o sokama kaso hanki yaltine o tumano e yaltingol kabaruji fenande anni e jamfade laamu ngu e jiiɓude deƴƴere ɓiɓɓe leydi ndi mayn gartu hen to leydi Mali Joliba TV fuɗɗitima golle hanki yaltine waɗi lebbi 6 o télévision no udda golle no dartina horeɓe nde jayde kolli mbaadi e genol golle mabɓe waylotako ɓe jokkan fawade sarɗiji jeydiyankagal mayen keɗo goto e mabɓe tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettam bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to leydi Guinée puɗɗotoɗen caggal nde toɓɓe mawɗe dosgal kesal laamu leydi ndi feññina haala e duko waɗi e haali horeɓe politique no jeddodiri ko yowiti e iwugol mandat o duuɓi joyyi yaha duuɓi jeeɗiɗi yuɓɓingol suudu sardiyankoru mawdu sénat candidat ɓe ganduɗa ɓe hummodiray hay e fedde wotere no wiye candidat indépendant en e kañum e wonugol général Mamadou Doumbouya candidat e sumgoji arayɗi ɗi keɗoɗen Mamadou Adama Diallo min yaalingal dosgal walla sariya mawɗo sakko min junna yewtere wi'i Ibrahima Bemba Ba feƴƴinowo kabaruji fedde politique bloc libéral kono mais yeru ko yaltina kon fi o mandat ɗo mo duuɓi jeɗɗi min inna e lagine yaara e ɓawre woni ara min ala ko min wiya baadi ko min woni e yiwde kon si tawi général Mamadou Doumbouya e yeru ko woli ɗo kon fof yeeso jamma arabiye fof ɓe inni kadi joni mo wawi wonde candidat alors que ko kanko tigui wino wonali candidat minen bloc libéral ko min wi ko yo hunne ahadi ndin ko haldano kon goɗɗo si o hunnali ahadi ara e hoolare boni Mamadou Nasirou Diallo jeeyaɗo fedde politique PDG RDA wo ngal dosgal wona ko wona e feƴƴinede e hoore doole sariya keso faandaɗo tabintinede kamen ɗo on ko sariya nanduɗo e me en mooɓitayɗo en timminɗo sartiji feppodirɗi e sariya keso on haray no wawi wonde candidat ɗum no holli wonde lanɗo on président Mamadou Doumbouya ɗo no wawi présentade e no woniri noon kala guinéen jo hedditiɗo kadi haray no wawi présentade no habba ko ngal dosgal sakitete e jonte aroje Mamadou Adama Diallo Conakry RFI